جام هيري مون بندرا بتتو بي نسيب بسيلا بي دينر الجام بلا يلا يوم مسيد من جلي سياخدوم كم كوي تندانغل ماي بتول بفوف إن غرتي هاند يو ترين دي مغنو دي دوموم الدفتر بير هاند بيتر دي جنار من ممور بقل سيك يتين حال من كا بوغر min jona mam su koyngal lelay hono hono ko lel kadi bandiraɓe men ɓe fof ko jom gollen ɓaadi ala ko heddi so wona en jettima kalen ko ɗum ɓuuri ko ngol nani hunuko ma haalata ko bammum doro Bokar Mabu Diaby bismilla banda men kettodiren ha kalen ko addiyen ko Bokar Mabu woni ñeñu wurungo mbaru nani joɗi galle Seydou Sow bammum Assar bammum doro e ardiɓe mum Seydou Sow e miñiraɓe mum jom suudu mum nani joɗi ina mbaɗi baru ɓe goni koye ƴamal doro Aissar bammum doro watti kongol mum e hunuko Bokar Mabo on fuɗɗi o wi banda men koyɗa men ko jam baro bamdi Allah beydi jam o benno wi bi Amadou Diawo hono doro yettinino bammum gelli mum e ɓiyo an Seydou Sow hono Aissar ma ɓaadi noon yidde nde weñaki harmani holliri bandiraɓe min gari noon hande hakkude julɗe julɗo hakkude yimɓe e bandum ñagade ma an e ɓiɓɓe yumma e joom suudu ma e kala ɓe ndenduɗa haala nde dokka toon min ɓingel ngel min dokka ɓiyameno halpulare noon ina kaali konngol konngol goonga wonde yo gundu res gundu LRS elo nde waɗi noon sa yiɗi jibinde hono ma ndesara ko hono ma jafoɗon noon minen ñeñɓe so min ji hunde ina weñi ko min ñohoɓe hayso min kalani nana nde noon so hunde hani tan min lukan dande dow min ñeña min cinka oɗo baru hande omo foti omo hani cuhulon kon ko fasiraɓe hako jiɗiti mbiɗe sikki so hawri e welede Allah en gummatako en kawrani haala ɗum noon paame ko ƴamal addi min ko rokkede min jiɗi on nani yimɓeɓe foof ɓamdi min nani Seydou Sow yecciti e miñu men o yecciti e joom suudu makko o wi on nani ɓen jaabi min dani o wi Ali miñi ko Ali jaabo bandiraɓe men ɓe deete Ali wi ey banda men on jarama ɗe koyɗe kam ko jam tan fayide debbo ko resede kadi kala jiɗɗo nokkude ma jeenge ina wattorma min dey to bangam mi yaani baasi ɓiɗɗo debbo noon ɓuri ballade ko yummum namduɗen yummo so ala ko meeɗi ñohnede jeese foof kucciti e yumma he hono wayli yeeso wi holi min ala kaale haala mum tan Assar ko mbombiri wonani taw ceemede saha ƴamre hoore mum walla yummum ƴameɗe o ƴamateɗe foof giwri koto bammakko on nani ɗo jooɗi mataw nden Allah fodani bammakko ɓooyi salade ne wiya o nawlirtaki o huttoyrako to woɗɗi ha joni ko kanko jogi ñawore ɓiyko kala ko wi min ko caggal tan gonmi yimɓeɓe foof ɓamdi mbi a jarama a haali haala moƴƴa Seydou heddi ko mbiɗa Seydou wi joni haala dewgal way kono lahal ñirini moni foof nokkan bangi mum ha heddo daña ɓirtuɗo ko adi foof mi jaari on bandiraɓe ɓiyamo ala mo ndesanmi so wona ɓi honam doro ko dimo ko ɓi rimɓe ɗiɗo ko paso ɓiyamo kadi ko cuhlel kewgel niiti min nani ƴamal ngal min beltima joni hami yiida e bandiraɓam on saaha so on gari kalaten ko kumal ƴamal ko haala rewɓe
hala heli fabe ko kumal parungu nyonki hay gor fawran hen kongol be ndokkaaka be kadaaka kono hay gor fawran hen kongol nde wonno hebe gandi seydu so hali ho gonga yimbe be ndokkotiri juudi be charotiri yumum asar naari suudu mum o tawi asar ina hippi e ndaddudi ina waya maro ko bojji faro wala ko bojji weltare gilli makko e doro njettinama hellifaabe hay so hay batte jinnaabe makko njabaaki hande gilli makko e doro natti suudata gila wehi cente cente yimbe nani rantini legal dow gila wehi be nani njaha be nani ngara gila wehi ali nani ran rokka yimbe juude nani ran wiya amin be wiyo be janjo boyen hanki o arti nder jammaako hanki o natti ngo wuro ngo wayri duubi jeegom o moy dangal yimbe be fof ina mbaylurimo habbe puri habbe poji elle be cellani hay gijiraabe makko be ina naywirimo mo njiida hen fof ci kara ko hebi duubi capanɗe nayyi tawi hay cabantati taw ɓe cuwayata fuura ina muusi yimɓe ɓe poftani ɓe kaarani ɓe koltani ladde no wayni muusde fof haali ina laabti hakkunde ɓe yimɓe omo foyni sa yettima galle o tan a andan ko woni aali ko woni gartuɗo aali ɗanniyanke o jiiɗo leyɗele kewɗe aali jolo e laaɗi diwoje laaɗi jondi e laaɗi ndiyam aali kaldowo e tubakoɓe aali mo remani duggani soppani jolani waalo aali mo juuɗi mum ngala gowle koyɗi mum ngala gelloje aali ɓornotoɗo lappa piyeji keɗotoɗo radioji e mañaji aali joom jardugal bisotoɗo lafi mo mettani yettude hendu furankoɓe ko salminoɓe gila weeti wuro ngo nani aali arti o foftayi saha saha fof ko kafet ummo o salmino o salmino o o bisma oga ha doro ari giƴi ho doro aali jaɓɓimo o kam o fayitani ɗum ɓe calmodiri ha juuri o wi doro ɓennen nder suudu an haala men heƴata ɗo tan ɓe ɓenni aali wimo giƴam ana nayyi hoy gila joni a fuɗi waare a fooji guruma yori te a suwa haya hay nokku wona kam waɗa selli doro jaabimo giƴam wona hay batte mbiɗo wayno tamma gondumi tan ko tampere liggeyaji ɗi ɗi kewi eɗi muusi e goto ɓe kaali ka ɓe batti ka ha aali namdimo so tawi o suwata o resde o wi ala kono mbi ƴami mbiɗo ɗamini humanede e ɗeɗo balɗe jinnaɓam e jinnaɗo debbo kaldi joni heddi tan ko ñalgu moƴƴo dewgal watte ñanden sinno ɓe nawrino teŋe tawanno ko mi yalti e fedde moon tawanno mi natti surga mi wonti killifaɗo aali wimo minni artirimi tan ko resde mi ɗalda jinnaɓam mi wona ɓoyowɗo jinmi koye ɗe balɗe mi ƴama mi humane mi hurtina mi rutto gila mi gaynani gila gollam caggal bonani holi suha jontaɗo jontuɗo gonɗo e wuuro men he tawi komo poɗmi resde jinmi giƴam ko ñohonami ballami hami yiyamo poɗmi resde mi anda hay goto an wawi walludemi ko joɗɗo jontuɗo
pindo pamdo jinni an woni sihlam an woni do ko an wawi andi dum doro woni miijat o miiji o miiti ha juus o mi gidam mi sikani so tawi ado wawi hebde debbo mo kanduda tawi a yaltani wuro mengo mbombi barkindi fof hande walani do sa fofti eden bawi yade gure saraji he ma yi hon jontudo an kam ma debbo tidatama on mon tan be ndartar habe yewtere ha ali nodda yo nor salmino be njalti tawi suhabe rewbe ina njodi ali salmondiri mabbe be nduwi be mbayni ali rewni bi kiri ha juuri o wi doro ndutuden yewtere men gasani doro wi ala mi duruto galle mi de heewiron golle memi artoy so yi ha boyi ali wi kono yomi namne doro tawi fuddinomo rumtaade arti ɓe natti nder suudu ali wimo ɓe suhaɓe rewɓe ɓalejo moƴƴo mbaadi o kuɓi holon doro jaabim ɓe wi kuɓi seydi so o woni aissar makko o woni jamaɗo men o ɓe jali ɓe pawtani hen kongol doro yalti o tindi damar galle ɓernde makko nde ina diwa elle ko kuldo mbiya amin Bokar mabo nani dari ina nantina hala ciyama ɓe goni koye kumal ha duwawo gasi mbaru o ñonki sarodiri eddi ñande ina jetta koreji ina jaara seydi bo so baalo aissara so a heeɓi hande ko kanduɗa ka cuhalel moƴƴel ɗa ala bone yo wano wayanno galle aissara en feni fijirdi kumal ko welna hebde suka hono mum tawi ko puɗɗotoɗo kadi koye wuro mumen ɗum weɓani daade yettoɓe jaabima oto bangue wuuro he deke humnoɓe ɓe jettima kabri dewgal wattama aissara so humanama hande aali tinaka mataka hande haala hande jama hande huma ndaw ko yaawi hande tan waɗi balɗe joyyi ko aali arti o hollirino jinnaɓe makko yidde makko ko resde ɓe mbimo holimo miijo makko nangi o wiɓe hay goto anda saka daña ko miiji so wonmoɓe mantinimo so ala mo miiji yaade e gure cewdiɗe he o ƴeewoy ton mo yiɗi yummako wimo a yiɗi seydi so biyeteɗo aissata ko jontuɗo sa yiɗi ƴeewen o wimata wona on woni jamaɗo doro yummako jaabi ƴamal ko woni ƴamal kay wona kumal doro ko ƴamɗo tan hay batte jaabama so wona ara kumal ɗum haɗatamo ƴewde so tawi ko an yeɗa tan ko an humante hen ali salima ha tampi ko haali foof jinnaɓe makko takkoɗon goɗɗum holi noon neɗɗo ƴamirta ƴamaɗo mate doro fenanmo nde wimo nanodirama e haala so naati e ngal ƴamal so jaaɓi feere jinnaɓe makko holi no hakkude makko e doro jogori waade so salima kori mo jogori addude o ina jogori wawdude jinnaɓe makko ɓaadi kay mo wawi addude foof o anniyi ko ɗalduded mate doro ina jaaɓa debbo mum heptire ni tan kori jogorani wontude poɗodiral kanko aali ɗanniɗo guila heɓani duuɓi nogas mo nehahi e fouta mo anda aadaji men o miijima o miccima ɗi haalullaji no mbayni hewde hawronki andude foof ko foti jambade o wi jinnaɓe makko
awer mani jabon doro o giyi dubi sil mako o wawa waddi dum dum su dum woni o ronkan hay fertude gite mako o ndara doro o ronki fof folde bernde mako dum wonara jango o finan law o yeyi yum mako e bam mako o wiyabe o yida o jamar o wawa sabu mbombri nganduda on mumen ni heewi so gayni halande be dum kambe jinnabe o loro o yaha o jano doro doftamo be jahe gure cawndide to ton mawi ron ma bernde ma fo nangi tawi jamaka so arti o hollire jinnabe makko so ben celima o hollir halaka hillifabe o mo andi on saha so halaka yelti o hersara o mo andi so felliti jamde asara doro hebata jikke mojjo mo jikawo fu hanko be hewde damamuya kanko ali ngu cuha ngal kadungal ndi cudari o mo andi so felliti jamde asara tan doro rewar ko dow kono non o fellita o wawa o wadata dum doro ko geji o heptata debbo din mi joji jengini mo danati din gaddini mo wendorde ndew fini tawi nangi towi o dirani suudu yimmako bele halandi dum ko waldi ko bele wiidi dum fabru wi ko ndiyam kono wiyani pasdam kanko wi o yidi ko resde kono wana resde jamaado sihil mako jamaado doro gidi o yetti o tawi yummako ina jodi asara ina nyanti ina takidu o hawa ndi mbaji o ndari ha gite mako kodi ngel suhulil o ande nde asara ina yodi ha ona seda yummako ari halde wi mo so koyngal lelani hono hunu ko lel ali lam asara arno ko salmindem ali jabi hakkuni toni nene ko mbidon hanki ko mi jabi ko tagal mon tan gonni jewel o walduno fof yelti makko mayo naari yelti sa kanko o huma nama hande aisar o huma nama e jamaadu gidi o huma nama e jamaadu doro ko bernde walde fof jomun fina dawra do kam wona gonga ko hankiran wonno subaka hanki aisara ina yalta galle aliyan haw hawri doro doro namdimo holi to yano o yi ko yimma ko nelimo yo jewno dum fodde to ali yimma ko wi ko fawngi doro namdi so hebi o wi e o hebi doro wi yumi o jabi ko ho fibi kadi ko min kinyido nenam ko musa doro ande woni koy fende doro wi aisar holno mbada joni ni a waylori mamami a natti arde gallamin a natti haldudem ko woni o wi hay batti hay hecci hanki mi rewi galle mon namdi mam e ndi ala do joni ya fami nenam ma tawan hippi podde mon doro wi bimbi mi ala don holi ben dum ko fenanti asar finandi fuddi ko e kambe bi armojo yamajo yo wonan yo wodan do de tawim ko ni nanirmi fof ko fenanti basi non ala mami er salmindi yuma o yebbi koyde fenande modjani o yetti hotel woni ni jati woni ko nayi mo hande galle aliyan woli fof ko addan neena makko wiido yo ya o salmino ali gila ali natti wuro ngo yumma ko hattimo yaata galle doro en hattimo haldude doro o anda ali o salmini dum nde artinde woli bone ko rutini mo hon o mo nyanti o mo sormihi woli ko addani yummum ali wiide yo jodo sarmum e wiide ali lam asar arno ko salmindam woli ko ali wiata jabi yo jewe o ronki fanfi maro kam ali wana e jamde mo woni kanko asati jamaado doro jamal jettingal ha hellifabe maro kam ali wana e jamde mo woni
kanko fof e walde do tiande dawgal o andi won ko endete ko fewani dum addini mo fende dum addini mo fenande doro dum ko hankiran wonno hande o humanama e ali o wonti dabbo janano o dañi to wali o natti bi kari o wonti gen kari o humanama hande kono wana e o mo sikuno wana o mo nyallanno yimde o mo nyallanno soynade wana e doro o humanama o wayni haka o namdaka o tengama o yiyani o nyantama o hollirama o jertaki o mo wiye bernde makko sagaren yaharan tawi hore ko monji o gorko ko kanko tigi jami dum kanko lohi nyanti surmiri yehi ha galle aliyan o mo hollira hore makko do jodi no sarayumum aliya o mo foti faydlo nde ko woni koye jamde o tinani dadu sehil makko kari sar makko woni e wajade mo ene wiyamo aysa artir hakkille ma ka jibinado jabru allah mo jinnaɓe ma dokkuma o mbomri meɗani ƴemirede hoore mum jinnaɓe ma keeɓi mo jiɗanno ma ko jam tan ɓe jiɗan ma oto hersinɓe jab ɓiɗɗo debbo aɗa andi ina famɗi doole haali ina wawi jogade ma ina wawi fewnude ma beye baali gurdu kono jiida hartanko dooro mo miijotoɗa o ala ko wawani hoore mum saka wawanma sa aɗa tagana aali ma yaadu e ma ladde ma fin ma holtu ma suɗo aysara wimo a famani mbiɗa wawi hebde ɓurɗo dooro ko mbiɗa ko fof kono mi wawa hebde ɓurɗo mo yiddemi holloy no jogormi dardude dooro holi no jogormi dardude jinnaɓe makko holi no aduro o holi ko aduna o jogori haalde hendu walliti besowo ɗum fof jogori rotade koye dow hooram min mo haalanaka namdaka waynitako daado wimo hay batta waɗani ko dooro ko ko ƴamal tan ɗon haade yahani hay nokku woni dewgal ko kumal oto haala hay batte ka belɗo hoore an jokko e haajuji ma oto haala yimɓe e waɗe dooro ina yiɗma yeɗaka aali ina yiɗma ina yiɗana ina yeɗa yidde e yiɗanede fof yo hawri e yeɗede ustu miijoji hoore ma ala fof ko mbaɗɗa yo taw ko ɓural mi salminima daado yalti aysar woni kadi e miijade ngo miijo hankadi e seŋigo e makko omo sikki e ɓernde makko ɗum fof ko kanko waɗi ko kanko janfi dooro janfi jinnaɓe dooro ko kanko firti aadi ko kanko ƴami aali jarribi ɗum kanko rewi haala yum makko mataw ko kañumma e bam makko gondi kanko deƴƴi kanko fenani dooro so mawɗo deƴƴi jaɓi mataw so haalino dooro dañanno ko wali dañanno ko haali kadi hay kanko o hanani deƴƴude kanko hurtoyto kanko wurdete omo jogui hen haala kono hay batte o haalani hay batte o wiyani elle omo yinno o walliti haaloɓe o miiji hawɗani jamma suwata o yonde wororo ko tewgal fof wawi weñade ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katten hañano wonde so allah jaaɓi caggal nde aali ɗanniyanke arti humani e aysara
kon no be jamado doro non Allah jaramon jaram.